الحمد لله رب العالمين الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بالإسلام من نعمة نحمد الله تبارك وتعالى حمدا يليق بجلاله ونشكره سبحانه وتعالى شكرا ينبغي لعزته ولجبروته ونصلي ونسلم على أعلم الناس بدين الله وأفضل البرية نبينا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه المجاهدين الأبرار وعلى أولياء الله الصالحين نحمده حمدا حمد به نفسه ووعد الحامدين به خيرا عباد الله فاتقوا الله تعالى واعلموا أن هذا الدين الإسلام هو نعمة من الله سبحانه وتعالى ولا يؤتيه الله إلا من يحب ولا يحرمه الله إلا من يبغض وهذا الدين أتى بأوامر فمن أعظم ما أمر هذا الدين هو هي تقوى الله عز وجل وقال سبحانه وتعالى في محكم تنزيله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال سبحانه وتعالى في سورة النساء يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال في سورة الأحزاب يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال النبي صلى الله عليه وسلم فتزودوا فإن خير الزاد تقوى الله سبحانه وتعالى فقال من اتقى الله فاز ومن خافه نجا من الغرق فالتقوى سفينة نجاة من الهلاك وهي سبب لكل خير وكل بركة وكل سلامة الناس إذا خافوا ربهم نجوا وإذا اتقوه فإذا خافوا منه فازوا في الدنيا بنعم الله جل وعلا فعلينا أن نشكر نعم الله علينا أن نعيش في هذه البلاد مع هؤلاء المشايخ الكرام من أولياء الله سبحانه وتعالى نشكر الله الذي يسر لنا الزيارة في هذا المكان نسأله سبحانه وتعالى أن يزيد البركة في هذه البقعة وأن يبارك في أبناء هذه المنطقة وأن يبارك في غينيا كلها جياب الله تشغل يتغل الله سبحانه وتعالى يتور اندو هندي جارنا مجارور اندو فدي الله سبحانه وتعالى مؤكمل اندي moƴƴere mawnde waɗugol en julɓe waɗugol en julɓe ɓuri mawnude kala nema mo Allah hokki ɓinguel adama usman ni'am ko ni'matul islam ɓuri mawnude e nemaji ɗin fo ko waɗede julɗo ka ɓurda ka dina ɗo wo haray ɓurdama se yi'i kawakeji ko dina gollata kon enen tigui en taway ko haqiqa islamu ya'li wala yu'la alayhi islamu ƴaway ƴawetake islamu folay foletake islamu liɓay liɓetake islamu ñoƴƴay ñoƴƴetake islamu ɓiƴay ɓiƴetake woni oɗo nema mo Allah tabaraka wa taala hokki en caggal jarnugol mo kanko Allah duwano ɓurnaɗo toge fo gon annabi meɗen Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mo yiɗi annabijo ka ɓernde mum o daɗi mo yiɗi annabijo ka ɓernde mum o daɗi e waɗini nin ceerno Samba mum ɓe yamakirta ka deftere ɓinguel Saidu sabu yiɗugol nelaɗo ngol sabu yiɗugol Muhammadu ngol yoniri en ɗate faabo sen yiɗi annabijo Allah faabike en Allah tabaraka wa taala o ƴettoye guluje capanɗe jeeɗiɗo yimɓe ka dargal ɓen ɗon ko nokkande ɓe nokkete ɓe naade aljanna bi gayri hisab hara ɓe landaka ko honɗum ɓe watno e ko honno ɓe wurinno ɓe landetake hay ko honto ɓe iwri e ko honno ɓe wiyete sabu yiɗugol annabijo sallallahu alayhi wa sallam
ben don nata al janna Allah tabaaraku ta'ala wi anon joni yo nyaawore de fuddo e finu den tawden ko en bi yidube Allah ko en bi yidube nelado sallallahu alayhi wa sallam arabe ben bura en e dum be attaki en e dum yidugol be attike en e yidugol annabijo kono be bura e yidugol annabijo ndi leedi fuuta ko ndi jabbi islamu kon ko ndi tolni islamu kon arabe be karamo ko be no walli fi e defte cernojo mabbe no make ibnu khaldun himo windi deftere inde inne al qaba'il deedi deftere nden de mimmi yi inden ko deedi guluje didi e temedde jeego deftere pullo on no mari det ton temedere didi derol fi fuuta jallo ko honno islamu jabbora do ko honno islamu tolnira do e ko honno islamu dankora do ko jokki en wo immorde e mojjereji ko sabu kaado diina en yettiri Allah kaado diina en duwani ke burnaado tage fo annabi meden Muhammadin sallallahu alaihi wasallam en duwani ke sahabaabe mabbe e wondi be mabbe bengure mabbe den en duwani ke waliyaabe Allah kala ka be wontiri faati be wurube musibbe julbe teddube njoba juldo ko kulol Allah njoba juldo ko kulol Allah no yiirden ka aduna do nin si a wondi e mardo jawdi banyido a weletake si a wondi kadi e kulo lalla ko non kadi dadiroita yawmal qiyama no yiirden ni yimbe hebube lambe yeddube ben fu ka mun no hetti si a wuridi e neddo hulowo Allah ko non kadi kisiroita yawmal qiyama kala weldowo yo weldu e jong diina kala nabi dowo yo nabi do e jong diina ko don malangal woniri sayyidna umar ibn al-khattab himo marno dole adol islamu arde bayo nati diina nyande go talluno kefero kefero immi inni umar ko honto de dole do iwi o wi wona hanki jeden ni e do ko hande jeden ni sayyidna ali radiyallahu ta'ala anhu o fottuno e amr ibn al-wuddi ko kefero geddo mardo dole champion piro baybe fotti sayyidna ali rondi mo ka puccu piti ka leedi Amr ibn al-Wuddi harti tutti Sayyidina Ali yaka yeso Ali yumaki immo fuddito den simi wari ma feondo do wonay ko money ko tunnin dalan kon immo fuddito den sago an simi lappete leedi ko sabu Allah mi lappirayma be immi be fudditi Amr ibn al-Wuddi yenni nelado kontuma Sayyidina Ali yata jimo danden kala ko goddo gollata e gollir fi Allah kala da budo man talaba ghayri ridallah la yajidu shay'an mo dabbi tana welaye Allah o fadai fu mo dabbi welaye Allah so hebi o hebi fu yimbe ben ka kulol Allah burdata ko do burdi gangal woni wona ka halawi en yettiri Allah gol do kulol Allah gol okki muina meden ko dum muinu den haysi en bewi ko en bi hulobe Allah si en salike portal dulle hino hanani en ko en tawbe portal ko en tawbe jogondiral si en wasi nedi dum ka kacay heboyden dum wona ga muinu den dum dina islam ko needi mono be yo daru kalfe den ko de tati dinu ko kalfe tati ko dali ya tobbe num piccho sa windani lando on letter tore jamaa yo be wadu needi ko no windirta needi e pular ko nun tobbere den adortoda watta ya tobbe on adda dali on ko dina won da turnude dina wonti needi dina kan ko needi yo Allah tabaaraku ta'ala hebbim berbe men den kulol makko si yimbe ben huli Allah barkay jinde en hewti kole ya do be hewtano be do be yi'i eden andi nokkeli go kadi eden hewtude nokkeli go kadi kulo lalla gol kangol woni wo yimbe Allah yimbe hulobe Allah ben ruudibe hayki aduna mapini dum fi dewal no dina andora Allah citirtabe ni abadan dum ko fodore makko inna jundana lahumul ghalibun kunu amen gon ko fola ni kulo lalla gol hingol mari batte singol nangi yimbe ben tanaji mabbe fo pottoto male mabbe fo wara haysi a yollondiri e mo hulata Allah Allah wona e faabo wada kerol wayno dirangal wona jam ko alda hibbugol ji jam ko alda wadi diro masibo ko do wadi kulol Allah ko lekki ko ni Allah holliri en kal qur'anare teddunde wonde si on huli Allah me wadanay on yoldende me firtanay on arsiki arsiki on yura ka on mija baddateri moƴƴiri galle moƴƴe nyaamete moƴƴo bornateri moƴƴiri dum no hebo e kulol Allah wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan
ويرزقك من حيث لا يحتسب دوكو في ارسك الله يوتي دو باسل يتناكي بيني الفقر كبلاء باسل كالبلاو يلا يتانغي باسل si satti satti ko dina kantigi satti satti o nyamata wakilo den jogondire men den e potte men den hara en sikkitaaki sako heben ko o yawiyata kon sts sikkiti sakkiti takkiti moyi ko moddi no fokkiti yo jokku sina dun a sikkitoto sak takkitoda sakkitoda e dun ceno samo mo be ama kaptain ka ogirde malal wata ndarndom daru ko raytu miko siko gonga jaba do wora e dewal wata burnito wersindo da yawora sabu majjere am ogirde malal wata goto burnito wata goto wersindo ko moddi kon si fokkiti ampo safinatul khair sifangal portal e gal jogondiral be sukabe do eden tori sukabe yo jokku jokke sinadum mo jokkari wo oni soyey mo jokkari wo oni soyey da ben jawdi kalaabi degi nanen karamo ko en ko adi hollude ko weltana gol sukabe ben be yahi be acciari dina mabbe kam baawo be haykarika kala iwdudo e l'islam do o yaade e l'islam o artidi e makko yo yettu Allah sabu no wodi haykoy be l'islam arti yimo wonno wi'i la tansayanna dinaka idha ma kunta murtahilan fa innaka la tadri in biladika in kunta raji'an ida yalta kama watto da ha mo yaha tawa koy kesu wal artata o ta haykoy dina makan cerno mahmudu daggel be maki ka deftere mabbe sagata modina be maki sagata modina mo yahari madina no buri mawdo mo madina mo alaikan dina sukata hayku dina jogite dina kan heden way wonde ministerbe wonen directeurbe wonen deputébe wonen président de la république hara ko julbe mojjube de musulman fier d'être musulman et puis de peuple fier d'être peuple soyons fiers de nous-mêmes weltore hore men mantore hore men hollen ko en dun hiden jabi ko Allah wadi en kon bay ko teddugal to woni e mudu ndare e maître droit juridique judiciaire wondu den do eden doga do kabe lope cholari homboni mo anda maître sou lagine do hein yewto wo fi droit jango wo droit jangay bindi mabbe hande den wonde mabbe do manga duba sou eden dogi dude mabbe do eden ukabe lope eden ukabe lo churki tawobe no way darnude president jo wi ha lamu mangul lanniande ko be do validata wi amen jabi dalami ha nyande kare dila do men jabari hande kadi ko alando ide wonde mabbe do ko dina wawi dum tolo dagol e be mawbe ka toli den do bado dirden e be ko dina wawi dum siko yimbe aduna ben nunni e botanoko hare wakilano den dina jogito den pulankaku jogito den ko muynu den kon هرين هسراري دون أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم استغفر الغفور الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وآله وأصحابه وسلم عباد الله اتقوا الله تعالى فتوحدوا فإن الوهد قوة والتفرق ضعف أعوذ بالله من التفرق والضعف إن يتي الله سبحانه وتعالى يتورن دو هاندي إن جارني مكانكو الله جارورن دو فودي جيا بي الله بيدن كلو الله بيدن بطل بيدن بطل اختلاف الآراء والمفاهيم سيرتو قول كفاموجي إنو جوكير دي نون وتدون لانشو حقو دي جميدين wata politique on bonnu hakkundeji meden no famirte mas'alaji dina din non wata bonnange ngendandan nelaado sallallahu alayhi wa sallam be immin no sahaba be mabbe nyande go e nulal ko be artata be hewti nokugo waktu heewi be dido junayda no tawa e mabbe biyetedo junayda radiyallahu ta'ala anhu o wi dimmo makko juuleng o yawi e salligaaki o wi tamo den be tami be juli babe juli be yahi sedani tum be hebi ndiyam o yawi junayda min misalli goto sabu ko alla dali fi tamamuye fa in lam tajidu ma an fatayammam ko sindiyam hebaaki tamo den ba ndiyam hebi ke joni mimmi do salli gade mi filli to waqto o yawi mbari ananari de ayeje moja alla dali sindiyam hebaaki tamo
ko dum tamini en juli lanni ko Allah jonsal ligi joni jontama muyi o yawi amu be yewuno alhalimu ha hitto en kanelaado sallallahu alaihi wasallam be ari be hewti kanelaado be filliti ko be waddi ko nelaado maaki ko hombo woni on mo yogitaari waqtu on be maaki ko do nelaado maaki asabta sunna an hawri ko mimmi wadaino kon si ko mimmi fillito tanoko o yasuni bernde mako boni nelaado maaki an kadi filliti do on laka ajrani an hida mari baraji didi hida mari mojjereji didi ajuli laabi didi Allah hay kata julde hombo be do be wiki nyande annabi jo sallam faati fi mabbe rukuno hakunde sahaba be wobbe wi uno nelaado ko yoronde natte makka watti noye sayyidna abubakar maaki minani nelaado no maaka al mahya yasriba wal mamatu yasriba mi wuri madina mi maye madina annaba be sottintake be fejji don be wattini nelaado ka galle yumma meden aisha radiyallahu ta'ala anha be arifi ko hombo lontoto be madina be wi ko menen danki nelaado ko menen lontoto fuddi podude sayyidna abubakar maaki men nani nelaado no maaka al khilafatu fi quraishin kaka quraishi an ko be lontangal woni be ni men acci diongi mum andi be luto ndiri e famuji ko jiyal gotal be woni luto ndirde e famu kono non karamo ko be wi'i lan kasara rumyun min bayni rimahin daga je sapko si mobama de fampo dama hay gotal helata si de fampo rama gotal gotal de helay de odo cerno mawdo khatibul baghdadi bayo hewti ka ofato maliki yanko jo molanado onoduno gedal be makko je do wi mo be yaddo e kudol be addi kudi din o heli mo be kudol mun o hela o jonnita dum o maaki habbindiro e kudi din wadon dongal gotal addon be habbindiro e kudi jeedi be addi o jonni jano o wi hele be ronki o gerdi e mun o ronki o jonni o wi on fop hawte daron son hele di kudi be gerdi majji be ronki cerno maaki fi hen dum be maaki do baydi hawto diri goddo hunnantaadi cerno maaki asion hawto diri goddo wawata aw yimbe be si jogondiri ko polgal wadata si en jogondiri en yurmondiri polgal waday mojjiden kadi jikkuji men din ka jikkeden sabu iden dabude jamaa'o hiden sago men wona yo luttirni ngenen kadi en few jaari hiden few jape he mojje hiden mari few jobe mojjube hiden mari be holiden gaynay kono se mojjini jikkuji men din e yimbe ben be yidira en sago jikkuji din Allah tabarak taala dali wa qulu lin nasi husna wolane yimbe ben ko moddi wata goto wolu kongol bongol wata goto wi enen fulbe ben e kari en wi en enen yimbe ben yani wano jammugol leggi go inde go dun ko hunde de hana e fewndo mawbe me wi ayno kari en ko ranebe kari en ko balebe ko sabu annora dina kan piji ko tawden ko wano di leydi kankalabe do kankalabe e mombeya dun do no hikkondiri no jogondiri no accani fuuta tariha molanaado hiden geli juma ko ada bantede ko kankala be do talansan no iura en 1725 après la bataille de talansan un bataille qui a coûté cher ma pinno ko portobe ben bilindiri ukkondira fe yaya ha pili mili tawi wonde wadama pellel modiyabe en 1612 kono ko de do ada fottane den hebi miside si timbo watto ya 1682 ko ninni yari cerro samba mombe ya haroi yaltini sala walli fi defte sappo e tati jeedi di arabu be tawi futa fo wuli arabu pular ngal mutay woni be maki walli fo denge pular ko dun si be maki mi do jantora himmudi hala pular kano newnane famu nanir jabugol sabu neddo ko hala mu newotonde o faminire ko wiyaka iyal joga fulbe no tunda ko janginira arabiya be lutta e sikkitagol tuugiido e sikke e kuude dewal nafata woni kongol ma kuugal be walli fori non pendon feji woni dumunde falillahi alhamdu wal minna nahnu fi daril hamidiyya hande alhaji hamidu ko leyano woda yalla beedam be cellale duubi e sikku don ko moji kon tajay si tawi yimbe be moji Allah wadani be mojjere de iwata de jokkondiray en toriki Allah yo lontoji moji wadu haray musibbe julbe teddube ko marden du'a gol do welafi ko ngarbe do mugol du'a ko ngarbe toragol du'a ko mi yewti on konnane ka galle ko do men muyini na qur'ana ko do woni tobbande bibbe kollade fu ko do tobbi qur'ana ko dum goddo mari ko wala do al qur'ana ko bayi nulangal mo yottinaari haray o wadi jaggere
يلا تبارك وتعالى بيدو بركيكين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة عذاب النار. ربنا آتنا نورنا واغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم احفظنا واحفظ بلادنا واحفظنا واحفظ علماءنا واحفظنا واحفظ مشايخنا. اللهم داوم له الصحة يا حي يا قيوم. اللهم داوم له الصحة يا حي يا قيوم. اللهم بارك لأبناء هذه المنطقة وبارك في هذه المنطقة وبارك في غينيا كلها يا حي يا قيوم. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وآله وأصحابه وسلم. Mes chers frères et sœurs en islam, louange à Allah subhanahu wa ta'ala, le maître et seigneur de l'univers, et que la paix et salut soit sur son prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ainsi que ses compagnons, ainsi que tous les membres de sa famille. Mes chers frères et sœurs en islam, nous sommes aujourd'hui à Koléa, sur un programme de visite. Du Fouta, il fait partie parmi les érudits de la Guinée. C'est un grand savant du terme, savant, disons de nos jours. C'est un vieux qui est sage, un vieux qui est très gentil. C'est un éducateur quand même, il a plus de 400 élèves ici, à Koléa, ici avec lui. Aujourd'hui, on m'a commissionné de diriger la prière du vendredi ici, dans l'enceinte de la mosquée de Koléa. Le sermon, on a tourné vers deux points. La crainte d'Allah subhanahu wa ta'ala et l'importance et l'impact de l'union nationale. Vous savez, quand nous ne sommes pas unis, donc rien ne va marcher. Donc il faut l'union, comme il nous a enseigné, c'est l'union qui fait la force. Al-Ittihad al-Quwwa. Et c'est ce que le Saint-Coran nous enseigne. C'est ce que les enseignements du prophète nous enseignent, l'union, il faut l'union nationale. Maintenant, pour gagner et pour avoir cette union-là, il faut la cohésion, la compréhension et la solidarité entre les fils de la Guinée. Donc, je remercie tous les délégués qui sont là, toutes les délégations et tous les membres des différents presses qui sont là parmi nous. Depuis Kankalabé, nous sommes ensemble et ici à Koléa aussi, nous sommes ensemble. Franchement, c'est une fierté pour nous. Les fils de Kolade, les fils de Kankalabé, Mombéa. Et ensuite, tous les fils de Dalaba en général, la région de Mamou, nous vous disons merci, merci et mille merci. Oui, c'est vrai, vous avez, disons, la divergence de connaissances, la divergence en compréhension ne rend pas la divergence physique. On peut avoir des divergences en connaissances des versets coraniques, mais ça ne doit pas nous rendre à diviser. Comme les érudits, comme les grands oulémas, Imam Malik, Imam Shafi, il avait des divergences entre eux sur la connaissance de certains versets ou bien de certains hadiths du prophète alayhi salatu wasalam, mais ça ne les a pas divisés. Donc, nous n'avons aucun intérêt à la division. C'est à l'union qu'on a l'intérêt. Donc nous appelons les fils du pays, les fils de la Guinée et tous les musulmans des différentes sectes de revenir sur leur base qui est le Saint-Coran et l'enseignement du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam qui est la sunnah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.